أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Fouta Pilis, on calminama, on juurama, on beltanama kadi ha no feewi e golle mon joɗɗe. enen ñaago allahu subhanahu wa taala nde o jaɓanta en korkaji men. Alhamdulillahi rabbil alamin. balɗe 12 hande yo Allah ken timminde ñalawma. kono noonne kadi en naati kono ganduɗa balɗe 10 hakkude ɗe yo Allah ken kadi timmunde ɗe e jam hono jawtirɗen 10 gadiɗe ɗe. Allah okka en tawnede 10 battintoɗe ɗene kadi ɗe ganduɗa ko toon jamma tedduɗo marto bindo o soomi. hande kadi en gari yewtude yewtere men korka e ganduɗa ñande fo e kala saaha e oɗo saaha so heedi. ɗum noon on mbiya onon jarro onon jaafo yo Allah yaafo en, to Allah jaɓani korkaji men be jaahi rasul sallallahu alaihi wasallam. hande no garɗen ko ganduɗa jangugol nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e jangingol jibril nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. no jibril arittuno e makko kanko men nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam, ina haalana alquran ina adda wahyu ummirade to jomiraɗo subhanahu wa taala, ina addama ko kanko nelaɗo men muhammad sallallahu alaihi wasallam. kadi gaara hen onda kadi qala taala utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. waɗen jettiyade toon jangugol makko en gara enen kala to Allah subhanahu wa ta'ala wimo ɗo dursi to an muhammadu jangu ganduɗa ko Allahu wahyi fewde maɗa e deftere teddunde nde. ñimna juulu kadi tawno ina haɗa juulowo o e wadde gueɗe pankare e gueɗe bonɗe. kadi zikra innude Allah en ganduɗa e juuɗu e ko wona juuɗu foof. kadi zikru jangtade Allah kadi woni innude Allah kadi ɓuuri mawnude dendagal zikru, ɓuuri mawnude kadi dendagal kadi jangte to Allah subhanahu wa ta'ala. kadi Allah subhanahu wa ta'ala ko ganduɗa omo andi kala dendagal ko jiyaɗe makko ina golla. kono noon to paaɗen to ganduɗa وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلا رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. وندي غندودا حبريغا ابن عباس رضي الله عنهما وولد الله ونمبه وي ونين رسول صلى الله عليه وسلم ɓurɗo moƴƴude yimɓeɓe kadi omo jeyteno e ɓurɗo moƴƴude yimɓeɓe surtout ma soni ramadan, ɓurɗo wawde wadde moƴƴere, ɓurɗo yawde wadde moƴƴere kanko woni nabiyina muhammad sallallahu alaihi wasallam. kanko woni ɓurɗo wawde wadde moƴƴere, ko kanko kadi woni ɓurɗo yawde wadde moƴƴere kadi. surtout ma ɗon to wonno e lewru ɗon, surtout ma e lewru korka kadi ko baɗo moƴƴere serta wadde moƴƴere, kono omo ɓeyda wadde moƴƴere surtout ma e nder lewru korka. sagande jibril alayhi salam arno e makko ina haalam alquran, ina gandu kanko nela sallallahu alaihi wasallam wanno e ɓurɗe yawde so hunde Allah subhanahu wa ta'ala jippiri yamiri hunde ko kanko atto wadde gollal ngal. e wadde boni fo kadi foti wadde idol mum ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. so tawi neɗɗo adi yi moƴƴere waɗa moƴƴere nde
ya sallallahu alaihi wasallam kanko so wadi tan yimbe sa wadi hunde rewbe ciagal ma jii tan hay sa yamirani ma mbad wadde nedo kala gardiide in foti wadde moƴƴere nela sallallahu alaihi wasallam Allah jippini hunde ko kanko addo waddinde jiyabe Allah sahababe e dendangal jullo rew ciagal wad wadde hande kala neddo ceerno gardiido lamdo bawdo woni fof in foti wadde moƴƴere bele hedbe ciagal ma bawa wadde moƴƴere de kadi ganduda moƴƴere de kala moƴƴere wadande hen kadi an kadi paama kadi ma dañ hen de tawno ko tindindi moƴƴere wadde nela sallallahu alaihi wasallam kanko burno wawde kanko buri moƴƴude kadi kanko burno yawde wadde moƴƴere hay hindu yahudu kanko dum yawde wadde moƴƴere saana jibril alayhi salam jipputuno adde wahyu umiratu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala alquran alkarim فيا أيها الأبد اهتم بمدارسة القرآن في شهر رمضان. رمضان هو الشهر الذي أنزل فيه القرآن كما قال تعالى. عند القرآن لو كوارك أن تنو عند تنو دا إتوبيتاد تنو دا جنود القرآن سيرتو مانون عند لو كوارك de tawno lewru korka ko hen ko ganda kanyum woni lewru no ganda qur'ana ko hen jippina Allah subhanahu wa ta'ala o mahala ton to deftere makko teddunde wi shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan nelaado sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala wi ngaduda ko lewru korka kadi o wiide kanko Allah subhanahu wa ta'ala o jippini alqur'ana e lewru korka fo wadde qur'ana fuddima jippade e nder lewru korka fuddima jippade kadi e jamma laylatul qadr o wi qur'ana jippima e nder lewru korka kono nder lewru korka kadi ina woni peewal wonande yimbe hulbe Allah kadi ina tindina ina labbinana yimbe be fewde e peewal ina ɗowa yimɓe ɓe fewde e peewal alqur'ana addu ko fewndude jihaabe Allah e fewndude yimɓe e ittude ɗumen e niɓɓere e fewndude ɗumen e annoore ittude ɗumen e majjere e fewndude ɗumen e gandal e andude Allahu subhanahu wa ta'ala tawno so a jangi alqur'ana a hutrima alqur'an ceera e majjere daña lumiére ɓernde jogoda iman celluɗo te tawno qur'ana kadi ari ko sernude gonga e fenande neddo o wadde foti jangude qur'ana kadi jangingol ganduda jangde kadi taw ganduda ko jangde moƴƴere konon wajtahid an tatadaras alquran ma'a ba'd talabati alilmi وكذلك المرأة تتدارس القرآن مع بعض طلبات العلم لتستفيد ممن تدارسه القرآن أنه يبين لك بعض ما تحتاجه من الوقوف ونحوها أن غركو أمو جنگ القرآن جنگ ديم القرآن جنگ القرآن جنگ ديم القرآن تتوي أن أرى جنگي الحمد لله رب العالمين رندين سكاما رewbema jihnabima ara jangide mumen alqur'ana ara jangina dumen ara tinnin dumen kadi ara hedano dumen taw ko jangata ko ne selli di tawno neddo ina wura hunde mawna hen taw sellani wadde an so tawi a jangi selli jangina kettodaabe kadi kambe ko be jangata ko mati ne selli ko bawa landa sellinande an neddo kadi janga ƴewato wawbe jangude selli mi jangin jahaaru men bele ittan ma ciagge e bonnande de bonnanoda pour ha mbawa jangude ko selli an debbo woni kadi jaha ƴeewa debbo bawdo ara yaha ara janga ina jangilma pour wawa sellinande ma kala to gonnoɗa ara bonna alquran o fewndal maɗa so tawno so qur'an o sellani haydara sellani de tawno sarrew Allah subhanahu wa ta'ala ko ndiwirtama ko juulu te juulu ngu jangata qur'an wadde so tawi qur'an o sellani wal iyaz billah te ko dum ganduda ko don woni to ganduda tan bawda rewede ha ñittude Allah subhanahu wa ta'ala tawno bima ko kanyum kadi gandal ngal ko kanyum gonda woni lawol aduna coktirdi aduna ko kanyum woni lawol
faadi la hono don faadi Allah subhanahu wa ta'ala lawol kadi kam tindinma hollatma lawol siratul mustaqim wando janga pour ganda holno ndiwirta Allah subhanahu wa ta'ala e qur'ana o kadi cildinawo hay juula sara juula ƴeew cedduɗo ko jangata cedduɗo jangi dewa cagal mum ko nonne kadi ganduɗa ara yaha ara jang ha e jamaji ara yaha janga hen alqur'ana so tawi qur'ana jangi hen jaha ara jangoy toon kadi ñemtinde sababu ko jibril arano ko ina sallallahu alaihi wasallam ina jangiya annene ñamba dum janga ara jangidina e yimbe ara jangina hoore ma hoto accu hay jamma gota fala tatruk ay laylatin bal kun mudarisan lilqur'ani kull laylatin min layali shahr ramadan ta'siyan bi mudarasati jibril nabi sallallahu alaihi wasallam ya jangu alqur'ana hoto accu hay jamma gota jamma yidi fo jangu ken alqur'an jaa e jamaji jangi alqur'ana jango ya ton e dumoda e jangude de alqur'ana e surtout ay kala jamma e tawno jangude alqur'ana jangude fof jangude alqur'ana jamma surtout ma jammaji di hunde ɓurni moƴƴude jammaji jangude fof e kala sahani moƴƴi kono jangude kadi jamma alqur'ana ina ɓuri moƴƴude e ko nonne kadi sara janga alqur'ana won jangina ɗum e jangin mo ganduɗa taw ara faama gida ha e juuɗu maɗa e kadi ha kadi sara jangiɓe e hoore maɗa taw sara janga ganduɗa ara jangir seese ara faama kadi ko jangata ko tawi ko ara andi firongo taw ara wawa famde firongo no yarata ni sona ɗum mbasade ko ndir sallallahu alaihi wasallam tan ni yaawi a famata taw ara seerna kada fe a seeda bismillahir rahmanir rahim ha leera taw ara wawa seer an famde an hoore ma ko jangata ko walla so na teddo neddo bawdo firo so nanima taw ina anda an ko jangata ko do kon nonne kadi ganduda ar jangir non so tawi on juulungu jangira seese teya so dañi kadi siltukude hen alqur'ana e laabi e der korka o kaani moƴƴi sa dañani laabi hay so laabi tati moƴƴi sa dañani laabi tati di kam eto hay so ɗiɗi ha dañani eto hay so goto kam cekka alqur'ana hay so nyalam ho hizbaji di cilkani alqur'ana kabna laadum sallallahu alaihi wasallam ni yemir kuno dum yimbe yo ganda jangata alqur'ana so dañi yo cilkata alqur'anil karim e der lewru korka o andene bada dum pour ñembude e ñemtinde men nelaadum sallallahu alaihi wasallam so nelaado sallallahu alaihi wasallam din somo juula o ganda wondino sahaba goto mo juula e o mo juula joni non so tawi o ari to ganduda to wadi ganduda e nafila so tawi o ari to molete comme no jeygol o ganda o mawla Allah subhanahu wa ta'ala e bone jeygol so tawi o ari e ganduda to wadi aljanna o nyaago Allah subhanahu wa ta'ala aljanna so tawi kadi o ari hen to subhinte o subhinono Allah subhanahu wa ta'ala nen neddo o non anni ñemtino nelaado sallallahu alaihi wasallam ar foti wadde deedo gede tawi ari nafilaji ma ar waddum wala ar janqa alqur'ana sa ari to wari jahannama mo waldagal danu bani jeygol sa ari do aljanna do wada nyaawda Allah subhanahu wa ta'ala mojjere de Allah wadan ma e yimbe aljanna so tawi to ganda to subhinte subhinda tawi do sujjide en sujjida nyaawda Allah subhanahu wa ta'ala mojjere tawno alqur'ana ko kanyum woni lumière julbe ko kanyum woni lampa julbe ko kanyum woni lumière julbe ko kanyum woni lampa julbe te so tawi ara yaha yimbe la budda jokoda lampa wada alqur'ana ko kanyum woni lumière men ko kanyum kadi labbinanta men laabide ko kanyum men kadi labbinta men dewe men Allah ganda ha mbawen wonde yidabe to Allah subhanahu wa ta'ala wal akumen ganduda jangude e janginde bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam ni tawno ko gandal kandi woni fof ganda goto wiyat ni ومن أراد الدنيا فعليه بالعلم ومن أراد الآخرة فعليه العلم ومن أرادهما معا فعليه بالعلم تونو وما ومن أراد الدنيا فعليه بالعلم تونو لأن العلم هو مفتاح الدنيا أنا سو نيدو سو تاوي أيدي أدونا يا جانغو سو تاوي أيدي الآخرة يا جانغو كادي تونو كو غاندال غال وما كو كانيو وني تشابي أدونا كو كانيو كدي walla neddo ho ganda laawol fayruto Allah subhanahu wa ta'ala wala akhara hollum ko ganda gollude ko moƴƴi bele baba dañi jango juddi moƴƴi liggonoda ganduda qabri maado ko adina riya alhamdulillah rabbil alamin hande kala pindo
hakkunde waɗoɓe stage tan e yiloytoɓe to ƴetta kono ala tan pinowo tan e bawɗal ene seeɗi tan pinowo tan finir tan hande rendinde compte mum nelda pour adina qabri mum ɗi nde tawno qabri ma kalde nanɗa toon ala yewtanma e qabri ma sowona golle ma ya woyli so tawi ɗen golle ko bonɗe ya woyli so tawi ɗen golle ko bonɗe gardinoɗa waɗi neɗɗo o eto ardinde ganduɗa ko moƴƴi nde tawno moƴƴere nde ko kañum yewtanma janggo kañum nafanma janggo kala ko mbawɗen faggade ko ɗo o haaɗi kala ko mbawɗen faggade e aduna ko ɗo ete haaɗi wadde noon so inde koye aduna haaɗi kala ko wawi so ɓiɗɗo koye aduna so tawi galle koye aduna e ɗum noon toppirɗen kadi sadak nde tawno sadak ko kañum woni fof sadak ko kañum woni nafata neɗɗo o nde tawno hande cakkotoɗe hoore mum jogiiɗe ɗo ko jogui ko fof wattinto koye yelanede neɗɗo ko woni ko galo galo fof battintoɗa koye yelanede holɗum woni yelanede galo kala ndewo maayi so président so bawɗo wonde so maayi wattinto ko yelanede holɗo wattinto yelanede est ce que mate wona o nannete koye lotirki o loote mate wona o lelnete koye balankar o ardine yeeso yimɓe mate wona o juulete o ñagane koye yelanede mate ɓe mbiyata mbaɗanemo fati teme sappo ɗi ujunere walla astahfirullah walla la ilaha illallah walla salatu ala nabi walla ikhlas wadde o wattinima e yelanede wadde tawde ka jelanteɗo wadde sakko ɓe jorɓe yelanade ɓe janggo ɓe caggal nde donkuɗa caggal nde jawdi ma ndi nafatama caggal nde ganduɗa hay gaska ko ma gasaneɗa e wadde gaddinen moƴƴere mbiɗa allahu subhanahu wa taala ɓeyda e moƴƴi mum e moƴƴi men ɗi wawa men natina aljanna yo allah yaafo en kala dendagal tatande yo allah junnu balle men yo allah moƴƴin battane men bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam ko ganduɗa hande ko ɗum wonno yewtere men wattude sappo e ɗiɗi kadi en gari hen ha ɗo e nde tawno ina yiiɗa yewtede ko juuti kono ko waktu o wonata ko paɗɗo ɗum taki en baddata hen tan etade waddude hen e wallude seeɗe gandal famɗata gandal no foti fo ene nafa ko seeɗe kala kene haale tawa ina laɓɓine pour yimɓeɓe mbawa hen fabde naftorade sahaji noon ɗemɗe ɗe puujo juuma taw wona ɗon yiiɗa haalirede kala kono ko tata gande koto haaloɓe ɓe kala hen ko timmi gam ko Allah subhanahu wa ta'ala to yo Allah en nande kala ko hala hen moƴƴire jabde yo Allah okken naftorade yo Allah jabane korkaji bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam wala ndi boyta kadi ma on jii yobzor men galle joom insha Allah ta'ala sawre welede Allah subhanahu wa ta'ala en gaddam ha do ete wa fil khitam aqulu in uridu illa al islah ma istata'tu وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصلى الله على محمد وعلى آل محمد